oɗon jokki heɗate RFI fulfulde yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Nouakchott leydi Mauritanie. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka talata to leydi Guinée Sariya leydi ndi holliti nanngugol fodde yimɓe 11 alet paltiɗo ɓe fuu Guinée jooɗi koɓe ɓiɓɓe leyɗe janane eɓe tuuma latade kuliyankoɓe e homodirde e fedde génim o alhaali addi namɗe rafindenago leydi ndi hertoriɓe ɗum kolli mette kolli peeje no kaani waɗede e kerol maɓɓe hakkunde maɓɓe e leydi Mali ngam sakkade o bone toon to Mali e nder yontere nde ardiɓe leydi ɗi goppiti kuliyankoɓe hewɓe nangganoɓe e ko seedeɓe kolliti fandare nde ko ngam hebde deƴƴere e jannguji baɗeteɗi e dow otoji kuɓɓam yoga e ɓe woppitaɓe kooti to nokkuji maɓɓe hono to banggue wuddu e worgo leydi Mali. Burkina Faso ngam wasde yejjidde hay goto ko ɗum woni titone nde eɓɓore mawde fuɗɗade e dow médiaji renduɗi fandare ngal orgal ko wurtinde siftorde ɓe nangaɓe ko alda e gonga e jertinde mofte windere nde e bonondaji waɗaɗi e nder leydi Burkina Faso gila duuɓi nayyi. Tedduɓe bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗɗortoɗen hooreɓe fanno sariya nantini alet yiitude e fusude dental yimɓe tuumaɓe gollitinde e fedde kuliyankore génim e wi cimtol jagorgal ngal tefoje waɗade hen saabima nanggule yimɓe 11 jeeyaɓe e leydi janane ɓe fuu ko ɓe fuu Guinée jooɗi eɓe tawe kadi e juuɗe sariya leydi ndi eɓe tuuma latade kuliyankoɓe e dow tuume nantingol o kabaru addi namde e alhaali caɗele rafindenago toon to Mali Aliou Bari hertoriɗo ndenago horejo suudu wittordu e kisal to Guinée no wiye KAES holliti horeɓe Guinée ana kaani ɓeydude peeje e ngol kerol mabɓe e Mali ngam sakkade natugol kuliyankoɓe keroɗen mo kanko Aliou Bari e fandu haala Guillaume Thibault mo RFI Franciré. La Guinée a une longue frontière avec Guinée ana jogodi e mari kerol mangol ana miila ñinde fof rafindenago gonɗo e Mali o laña e Guinée nde wonno wuro wongo e kerol Mali ngo ɗum woni Sigiri ko nokkure ɗo kanŋe aste eɗen andine ɗe pelle kuliyankoje ko ɗen nokkuje ogirɗe ɓe nawtorto gam heɓude kaalisi e golleji maɓɓe ɗi ko wona ɗum ana taska basal e ɗe nokkuje ogirɗe ko ngal basal ɗe pelle kuliyankoje pawoto e dow mum gam heɓude hakkillaji sukaɓe ɓe ko ɓuuri hewde e wajuji maɓɓe ɓe mbiyan ɓe sukaɓe laamu ngu wallataɓe so on alhaali haybaka ana miile Guinée laato nokku ɗo waɗu boneɓɓe ɓamata yimɓe natugol golleji maɓɓe ɗum ana wawi latade sababu pelle kuliyankoje ɗe gona e leydi ndi saabi wayde heɓude sukaɓe ɗe nokkuje ogirɗe golle e miijo an Guinée ana wawi wajade hoore mum e taskade ko woodi to Mali Burkina Faso e Niger saabi dabareji e wiide konun koɓe leydi ndi kaɓa e ɓe yimɓe tan heƴata ɓeɓe kaani gollude e banggueji ɗiɗi ɗi fufo konu ngu e daranade sembinde ndenago leydi ndi kañum e ɗaɓɓude peeje e ɗowtude sukaɓe ɗen nokkuje e heɓude golle cellal kañum e jande de santé et d'éducation.